Kano wadde fa keɓen jaareni yeeso Dawda Samba Diallo ko vice président meɗen ko Mauritanie kanko woni président capital pula ko Mauritanie o wi ta yaltu toon Asma'u so en tili ke mbiɗa jogui ɗo message uji makko watte o parleur keɗa ɗon ko haalata ha mo woya donc hawritinde moɗo ɗum yo yettere Allah ya min Asma'u miɗa weltani on onon ɓiɓɓe fulɓe e hannden caɗele gonɗe ɗen ko wona Mali tan jogui ɗe hannde caɗele gonɗe toon ɗe ko Afrique fu heɓi ɗe hannde ko centre Afrique adino heɓude on probléme kala ɗo ɓi pullo woni musanoma e Nigéria heɓi ɗe caɗele ko minen miɗen gandi duuɓi sappo hannde ko minen association Tapta Plaque international woni wala komin gaɗali wala komin gullali wala komin camali e so warti e Mali hannde ana Burkina ana Niger lagine heɓama kañum fulɓe tan ni tampinte e min ko ñagotomi on bandiraɓe am fa gilla keña miɗe ñaago on ke hecci keña miɗe ñaago on hanke miɗe ñaago on hannde ɗum ñaagoto janggo ɗo so miɗo wuuri ñaagoto on ko ɓuri tiiɗude hannde ne enen pula ko kawral e yiɗodirde ɗum no weeɓi hannde ɗum no weeɓayi hakkude men ɓiɓɓe fulɓe hannde ɗum no torri kam hannde min bandiraguel mum dewe ko ɗum no muusi kam fa mi ɗanata ko jemma ala mi ñamata mi harana miɗe ñama alhamdulillah miɗo jogui société jam ko wona hay liggade banque ko deux sociétés chaque société je paye plus de 15 personnes par société kono kala ko keɓumi adunam so leñol ngol heɓa jam kala ɗon joni miɗa wawi hokkude on kasim vocal keddo ɗon joni ko jottimi ɗo miɗa lelili hotel am ko ɗum waɗi so keɓumi mette mum ɗani mi anda no ɗanorimi fa colonel meɗen o kanno tawtuɗeɗe wen o bila o witti mi heɓu mette ɓe suka debbo goto noddi kam o woya militaire ngue naati galle maɓɓe laamu amen konna nangi bandiraɓe makko wonɓe ɓe tappi ɓe ɓe naɓi ɓe hande joni ɗum waɗi ko min ɓiɗɗo debbo gonɗo Belgique nodda so wiya wara waɗa ɗum réglé kono mi wala Mali kala mo noddu mi ronki heɓude ɗum mette mo heɓi kan ɗanimi fa jigui timmiɗe hanno warde ka ma jaafo ɗon donc e ko kalanammi on tan e leñol ngol ko anduɗon wala ko kalnammi ko ganda leydi kina jiɗodiren jarrodiren le ɗerɗe meɗen ɗe anden koye yumma goto ko e baba goto ko ƴiƴamɗan gotan non de hayso neɗɗo yetta so ko ƴiƴamɗan yoɗan gotan non il faut que gatto ɗum e hakkille moɗon ta ardine ɓi pullo bandi moɗon so taccanomo koye e makko ta gaɗe ɗum fey so o woɗali jaggemo min mi joddike président Gambie Adama Barrow o wi kam mani o wi hayso ɓi pullo moƴƴanta faɗɗumo caggal ma naɓmo yeeso ma kala no ɓoyra waɗan tawamo yeeso min ñande mo wi kanno mi woyi les suudu ma ko les salle makko toon miɗen jooɗi mi wi iskin min ko ɗum woni hakkillam wiide kaari moƴƴali en gate jokkumo gaɗen mo ni kaari ko an no jeeyi kaari ko naati le luggeral ha naatude luggere onon gaɗi contribué on neldi kalsiji Mali fa ɗuuɗi on anda Mali hay goto toon ko ƴiƴam ɗam ko yidde yonki nden kono ɓiɓɓe fulɓe accen jiɗodirenna accen nangodiren accen jurmodirenna so en jurmodirala en nafata hay goto bandu mum kono onon wonduɓe ɗo ɓe jaggodiro so jaggodirgo on laatike koɗol gotol ala ko mbawata waɗude ko kaaɗo goto wi min to Gambi toon o wi onon fulɓe ɗon ɗuuɗi so on jiɗodiri wallahi hay goto wawata waɗude hay dara aduna ko na waɗa on consulté kono on ndenta on kawrali minen miɗen gandi ɗum e moɗo ƴeewe ko feƴƴata to Mali toon hande minen hakkude men ɓiɓɓe fulɓe kala ne jaltimi audio ɗon nana ko kalanmi kono min mi hillaka ko jama haalata kono leñol ngol so min miɗo wuuri mi happoto famille lo mi maaya kono mi kokkuɗo yonkiyam e ƴiƴam am e leñol ngol kono mi tewtata hen jawdi mi tewtata hen inde